Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, nde ɗo windande woni windande tataɓire to bange ekko hijjo Pular. Gonga ni nde waɗanoma kono ƴewtimi to waɗa ciƴƴo ko bammi ɗon. Ɗum saabi windande watte nde wonno gandal moƴƴi hen kono laaɓiri ni waɗire noon. Wadde nde ɗo windande ko windande ca, windande tataɓire. Bisimillah janginde. Wonji so mbaɗi dani yen ƴete boɗejo mi wino on ko ca e ca ɗum ɗo ɗiggi tan ɗo timmi. So gasi garana ac, gara pooɗa mbiya ac, ɗo gasi. Gara ɗo mbiya cac, e poɗɗo makko mbiya cac, gasi. Garnamo i o mbiya ci, ci. Gara ɗo mbiya ic, e ic, gasi. Gara cic, e cic, ima gasi. Garna e mbiya ce, ce. Garna ec, ec. Garna cec, cec, gasi. Garna co, coc, co, co. Garna oc, oc. Garna coc, coc, gasi. Garna ɗo cu, e cu. Garna uc, uc. Garna cuc, cuc. Hay ɗo henne ene wayno windande nde ko ɗo nde haaɗi, ko ɗo woni windande ca haaɗi. Windande ca ko ɗo haaɗi. Joni noon heddo momten ɗum haɗum wela jangude. Mbaɗen ni momten ɗum ha laaɓa cer. Ay momtama ha laaɓi cer, gasi. Allonga laaɓi cer. Joni ko ɗo jangata. Ɗo woni ca e ca. So ɗiggi mbaɗa ci, e ci. So ɗiggi mbiya ce, ce. So ɗiggi mbiya co, co. So ɗiggi mbiya cu, cu. Ay ɗo henne masde ɗe keedi ko yeeso. So timmi ngara bencita masde ɗe ngado arde. Ɗo mbiya acc, pooɗa mbiya ac. Ngara ɗo mbiya ic, mbiya ic. Ngara ɗo mbiya ec, mbiya ec. Ngara ɗo mbiya oc, oc. Ngara ɗo mbiya uc, uc. Ay ɗo ko masde ɗe ngadi arde. Ay ɗo de garana tataɓijo o masde ɗe lombo hakkunde. Mbiya cac,
pooɗa mbiya caac. Ngaraɗo mbiya cic ciic. Ngaraɗo mbiya cec ceec. Ngaraɗo mbiya coc cooc. Ngaraɗo mbiya coc cooc. Ɗo windande haaɗi. Windaɗo ko windande ekko hijjo pular tataɓire gasi. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga. son paamani hen ƴewon paamɗo o walla on o hollo ha jiyan laawol. o nonkitaji mon walla on noon noddon 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara cagge saggere ma a saggani ɗum jinmi. walla keso jiɗɗo nadde e galle he bisimilla makko o ara o haalana e sarɗi o yoɓa o janga. anne an gonɗo YouTube aɗa janga hen. anne an gonɗo Facebook aɗa janga hen. an gonɗo bangeji goɗɗi funnangue hirnangue rew worgo aɗa janga hen. eta wadde hen alarba maɗa walla lewru ma itta doole ma mbaɗa hen mbalita jangde yahore. ngara jinga ngara balla. aɗa jingani aɗa walle anne eta arde wallude jingude. courant wifi koso en jeeya nafata ko ndenden ɗum jinguen ɗum. Facebook yaɓani min. YouTube yaɓani min. WhatsApp yaɓani min. ko on garata ndendon gaddon komin mbawa wadde e galleji he e golleji he. to kala pinɗo yahaɗo e golle mum heɓa kal mum nden aɗa jangguine ɗo gonɗa anne hoto yejjid jangguinowoma. yo Allah wallu en nande e famde e wadde hen saabi Allah. yo Allah wallu. yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah. yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.